Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene wayno en garti kadi e windande men joyoɓire. Hande noon ko o naneten hen, kadi ko ɗo fa o haɗata. Allah wallino on fa o en nanni hen a, fa o en nanni hen i, fa o en nanni hen e, fa o en nanni hen o, fa o hande naneten ko u. Wona en timmini fa hankadi so ɗiggani ganda ko allujo ma ɗeɗo joyi goni a famani. Bisimillah, janggen. Dental Dina TV mo jeenoke jiɗi jeede hen o jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal, jantodira e jangde, gonta jingo ballowo nafowo naftowo. So Wave wasmone nanana julɓe 117 906 14 81 mbaɗa jingere ma e wallere ma e nder jangde he. Tawna on jarama jokke golle, min beltima, nannaki famnaki ko nanni famni ko jokken golle ɓuuri yodde. Min keɗen toon jingen golle ɗe mbawen folde ɗe. Bisimillah, janggen. Windande joyɓire ha joni koye fa gonɗen, fa mawɗo e fa tokoso gasi. Masen ɗo ko fo en poɗani, garen poɗen mbiyen fuu. Ɗo ko uf en poɗani, garen poɗen mbiyen uf. Ɗo noon ko ñaw o bonni ɗo kanko machine o. Mbatta uf goɗɗo sera ɗo wonta uf, on paamide. Oɗo u mbattamo ɗo, guitta i o wonta uf uf, on paamide. Ɗo o waɗɗo ko i, oɗo i janganoma. Guitta i o mbatta ɗo u, mbawa dañde wiide u. Sa waɗi i o a jangata, saabu i e u mbawa yadude e jangde. Ittata ko i o mbatta ɗon u, mbawa dañde fodde mbiya uf. Ɗo ko fof, ɗo ko fof. Ay oɗo u mbattata ɗo, oɗo u tan no wayɗo ni mbattamo ɗo, guitta i o kono keɓa uf. Waɗɗo ko fa mawɗo, fa tokoso. Ɗo ko fu, ɗo ko fuu, ɗo ko uf, ɗo ko uf. Kono noon wayɗo ni ittu i o gadda baɗo ni ɗakka ɗo, keɓa uf, on paamide. Ɗo ko machine o waɗiri dani, nde wonno saaha machine o ne juuma, ko machine o juumata wadde ko ufonno wonɗo o waɗɗo henne i. Wadde ganda oɗo i jeeyaka hen, guittonmo gaddon oɗo u poɗɗo pawmo ɗo, mbawon wadde uf. Ɗo ko uf ko goto, ɗiɗi makko mbattaɗon ɗo keɓon uf. Wadde ɗo ko fu, ɗo ko fuu, ɗo ko uf, ɗo ko uf, ɗo ko fuf, ɗo ko fuf. Paamide. Fa mawɗo e fa tokoso. Ɗo ko fu, ɗo ko fuu, ɗo ko uf. Ƴettata ko u baɗo ni o, mbaɗa ɗum ɗo, itta ɗum ɗo ha laaɓa, gadda baɗo ni pawa ɗo, mbawa wiide uf uf, on famide. Uf. Eyi, ɗo ko fof. Walla sa welama guitta tan oɗo fa, guittamo a heddo uf. Ayide, itta oɗo fa, ay keɓa uf. A wattima hen keɓa fuf. Ayide, sa ittimo ko heddoto uf woni oɗo. Oɗo tugguiɗo utam payaga woni uf. Ko ɗum ɗo fonno wonde ɗo wona uf. Ɗo noon ko fuf. Sa waɗi tan ɗo tugguiɗo fayini keɓa ɗo uf. Ɗo woni uf, ɗo woni fuf. Paamide. Ittane oɗo i, mbatten ɗo u,
mbiyen uf, ɗo ko uf, ɗo ko uf, ɗo ko fuf, ɗo ko fuf, ɗo ko fu, ɗo ko fuu, ɗo ko uf, ɗo ko uf, gitten i o, mbatten ɗo u, keɓen uf, ɗo ko fuf, ɗo ko fuf, windande joyeɓile men haaɗiɗo dental dina tv Amo Jeynako jeeri heno bisimilla ma bindoɗa naata hen janga mbaɗa ballal ma e duuso ma galle men golle men alhamdulillahi rabbil alamin en timmini fa ɓe mbaɗi fa ɗo masara a ɓe mbaɗi fa ɗo masara i ɓe mbaɗi fa ɗo masara e ɓe mbaɗi fa o ɗo masara o hande kadi ɓe mbaɗi fa o ɗo masara uɗo ɗo noon teskuya may wonɗo moƴƴi gitta oɗo i mbatta ɗo u ganda ɗo ko jumre woni ɗo ɗo ko jumre woni ɗo teskuya ma wonɗo moƴƴinani mbasa jibde hoore ma i e u mbawa yadude ittu i o mbatta ɗo u mbawa dañde of no ɗoni ayi ɗo toggiɗo no fayni of koko wano ni ko fonno wonde ɗo kono no machine o jumi waɗɗo i o gitta i o gitta i o gitta i o mbatta ɗo u nde mbawa dañde of ene kaaɗiɗo ƴette kuɗi mon e karneji mon mbajiɗo janggon ɗigga ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina en gayni fa kadi